abi baya o ba Muhammad ibn Ishaq halir o woni mo gari mo ibn Hisham ay wadda sira ibn Hisham no gari makko annude sira kay wala o do o wi nulaado sallallahu alayhi wa sallam o noddi Khirashu ibn Umayyah al-Khuzai wakkati ko jippi Hudaybiya o nuli dum faade Quraysin kobe Makka o jebti dum do geelo makko geelo nga as-Sa'labu ete fa o yaho yottini teddube Makka o wardo o wada al-umra o waray ko haba e mabbe be buri geelo ba annabi sallallahu alaihi wasallam be muy warre Khirashu ahabisu en yimbe na Makka ay be hobbe be Makka e ahabisu be wete ben no hadibe yo pilawo makko be selo o warne nulaado hanne do nulaado noddi sayyidina Umar ibn al-Khattab fanula dum Makka o wiya annulaado Allah mimmi hula Quraysin ko be ndo hoor sabu bani Adiyu ibn Ka'ab ko fay goto mo wala le Makka kanko adawi ay Adiyu ibn Ka'ab be kanko annabi be hawro kan sayyidina Umar Quraysin anniba wanyur men ko bonur me mo accu fa hanne gorko on do buri kam badade Quraysh on no sur ba mo naleto on no Usman ibn Affan wala Usman ibn Affan o to Abu Sufyan nato on no mo de nyen mo le Makka sayyidina Usman fu be boto mi ray mo ra be badi bakira nular sallallahu alaihi wasallam o noddi Usman o nol don faade Abu Sufyan e teddu Quraysh o annabi o waray fo haba e may o wardo fo juro sudno o mawnina al horma mayu o winnin dum letere o neldi dum yaha seeni yallo inaabe al-islam wonbe Makka o wayta fe Allah uddita Makka Allah jaalna diina mo sayyidina Usman yalti o hucci Makka o tay Quraysin ko be fu hawri hada annabi sallallahu alaihi wasallam naati Makka gorko nabi Abbanu ibn Sa'id ibn Umayyah ibn Abd Sams wade makko fo goto Abban ibn Sa'id ibn Abil As non wade wato ibn Abil As ibn Umayyah ibn Abd Sams o Umayyah tanke tan sayyidina Usman fu be goto on hawre makko o Amr ibn al-As e Khalid ibn al-Walid o hidane ko be ti anda ko sin on hawre makko e on naata e Makka yeso makko en naata Makka jippido puccumo jepti o yeso mo horni o holle o yetti nula sallallahu alaihi wasallam o jangi lekare do be fu be hawri annabi na ta Makka hikka dane Usman angay so amu ita wanga sudno am sayyidina Usman abada wanga ta ko nula sallallahu alaihi wasallam wango ajami men tay go mo haldo Allah dammo Usman ka yetti gen sudno wangi yoppi en do annabi sallallahu alaihi wasallam ko jikkame Usman wanga ta ko solaw wangi do e be Usman seyni lo inabe Quraysin ko be war faddi o yotti nulaado al-islami be wari Usman annabi sallallahu alaihi wasallam hay herta do fa habe may ono di mon war nangina o aadi do bay'atur ridwan wadi dere lekki go annabi fay adi jongo mun nano wallini e nyaamo ngo bay ngo won jongo sayyidina Usman ona walla annabi jo anti Usman wara bim o tili on Usman e haajama e haajanu laado mawol ayo o yafar ben nani adni do be huli nuri Usman be yoppi dum e jama'i al-islami yimbe sappon ko be wetti do on dungi wi annabi ko dungi fa ya bure mun naari yi Makka ben du sebe nangi don no tan o yoppi no fiisi ta sajarati dere lekki